ceerno yo Allah naddani en ɗo joni dental ngal immorade Madina. Alhamdulillahi rabbil alamina. O wi jiɗɗen ko ɓe jettina calminaali ceerno. O wi kadi e laamol maɓɓe ngol o wi mbartinoroɗen ɗum. O wi ko heddi ko keɗen haalda e dental he fof. O wi ko caggal nde ɗum haalaka men ɗum heen. ceerno wi bisimilla mon noon, bisimilla mon e ɓerɗe amen heen. ko amma ɗo e wuro he ko onon bismoto. O wi amin belti noon no feewi. so min nani tan oɗon ngara amin belti no feewi. way kono jemminaare o wi koko ɗamina moƴƴere. o wi so watti majje ina diira tawat joom jawdi en e joom jale en. o wi kañum en fof haqqillaji mumen ina heen jettoɗe godani Allah. o wi minenne amin gandi haqqillaji mon iwani ɗo. o wi kono nde min nani fof oɗon ngara. o wi tawat ko amin belti no feewi. amin cooyni amin jaɓɓi amin bismi to ɓerɗe amen ɗo. wonnoon ko ceerno. bisimilla moɗon. amin lomti heen kadi wuro ngo fof. alhamdulillahi rabbil alamin. amin namɗo no ceerno men waɗi. no ceerno men waɗi mbara omo e jam. somo e jam tan eɗen e jam. no ceerno men ceerno ibnu waɗi mo ngannduɗa jettoɗe godani Allah. ko jangguinirɗo almudagal ko goonga ɗuminiraku ɗo. Allah rokkimo ɗum e ceerno kono almudagal ngal ko Allah waɗanimo ɗum e ceerno ko noon Allah waɗinirimo ɗum. noon ko kamɓe fof ko noon ɓe mbayi miñiraɓe heen e ɓiɓɓe heen fof. min noon amin calmina ɗo mon ɗo. amin kadi namdi affaire ceerno. min calmini min juurima. alhamdulillahi rabbil alamin. barko jam tan woni toon. ceerno ibnu en ceerno mouhamadoul habibu en o wi kamɓe fof tan. o wi fof tan. ceerno mouhamadoul basiru en ceerno mouhamadou jalal en e ɓesguji ɗi fof. ceerno siraji an en no mbaɗi. no ceerno belli en mbaɗi. ceerno hamme en no mbaɗi. no galle ceerno o e wuro ngo fof. mbar on duumi e jam. alhamdulillahi rabbil alamin. jettoɗe godani Allah. o wi ɗum ɗo ko mawɗum no feewi. ko goonga oɗo l'islam tawɗen koye juuɗe jinnaɗe he. kono oɗo neema Allah rewnani en ɗum koye juuɗe ceerno Alhaji Mouhammad Saïd. o ɗacciri en mo ina walla en reende neema o mo ina ɓeydana en. woni ceerno men ceerno Ahmed Tidiane. yo Allah ɓeydana en ndenka ɓeydana en hattan makko e balɗe makko. wonnoon ɗum ko nafoore tagore nde fof wona l'islam o tan de. tagore nde l'islam o e tagore dental ngal e nafoore dental ngal. wona nafoore mumen kanum en tan. balko windere nde fof eɗen ñaago Allah nde Allah ɓoynata ɗum fitandu makko. kanko e ardiɓe l'islam fof e ardaɓe l'islam fof. Allah jaabano en duwawu makko timmina himme makko kanko e seereɓe makko e dental he. assalamu aleykum wa rahmatullah. halo ceerno wi min mbi mba e bismama ngo. o wi ɓe calmini ceerno e dental ngal fof.
e yaafnaade kadi o wi haala ceerno ka tan ina yona nde wonno ko ceerno jooɗiiɗo ko ceerno kadi jooɗanaaɗo o wi kadi so tawii ɓe ngariiɗo o wi ɓe ngari koye leegal e ndeer Madina Gounass ɓe cikkitaaki ɗum o wi aɓe nganndi no ɓe naniranno e no ɓe tawri e no ɓe njiiri tinnaare nde e girgol ngol diine o sunna o no Madina Gounass ni no ceerno wi ni ceerno ina salmina en nde ɓe mbaynimo heccaange nde ɓe njiɗi yaade Fuuta hawroyde e mawlud to aram o woni ko hedde pete oɗo musidɗo Ama Sambalo jinnaaɗo mum wiyetee ko Sambalo feri ko aram woni ko Madina Gounass ɗo leegal Sifaw ɗo woni ene jeeya e salliji jima Sifaw he on noon kala hitaande aɓe mbaɗa toon ismu woni ko sara Madina jaajɓe oɗo holliti Ama Sambalo yoɓe njaadu e makko nde ɓe mbayni ceerno o wi mbaynoyoɗe ceerno ɓe mbi holtoon o wi mbaynoyoɗe ceerno kono jeehe juuroyoɗe o wi ɓe juuri o sakkitno heewi wadde o wi kala mo jiiɗon amin calmina ɗum amin ndaara jam mum amin ñaagui du'aw min neldi ɗum du'aw o wi ceerno ina salmina en ina juuro en omo ñaagui en du'aw omo nelda en du'aw kadi ɓanndu ndu ko mawɗum omo yaha jama waktuuji ɗi fof omo wirdida e dental ngal subaka e kikiiɗe kanko e miñiraaɓe makko haa e ɓesngu ngu ceerno ibnu Umar ceerno omo tawee jooni to leydi Amérique kanko e ceerno Ahmadou Bayil e ceerno Mahamoudou Dem yahdiiɓe maɓɓe ɓe njaano ko waɗoyde Daaka toon e Colombos Allah waɗi golle ɗen gollaama fof noon kadi ɗaɓɓiraa heen tan ko weleede Allah ɗum ɗon kadi fof ko barke ceerno no ceerno Demba wi jooni ni ceerno Alhaji Mamadou Saïd hanki tan mbaɗa haala hanki tan omo haala to aranto o wi kala heen juuɗo yo duwana junnaaɓe yo duwana ceerno yo duwana ceerno sabu ko ittitno mawɓe to Fuuta to o addini men ɗo o honni ɗumen ɗo o hunde yettirteende Allah diine laaɓ sunna ceniiɗo tijjaniya needindi golle ɗe ɗum woni dental ngal ene kadi ɓe tawi ɗum arab ɓe jii cubalaagal ngal ɓe mbi noon ɓe mbawata wirtade wuro ceerno leegal ceerno wi taw ɓe juuldani mumen juma ɗum saabi min ngari amin tawni amin ñaagui duwaw min kotano ƴettude konngol komin ɓiɓɓe komin almuɓe ɗum noon ceerno waramnaɓe ne calminma Madina naɓe ne calminma dental ngal ne salminma fofo kadi ko fottaɓe e lawol ene calminma sabi nde ɓe nawi joni mbi holto min juulata juma on saaha min goni 9 heures so goni 9 heures ɓe mbi ko ɗaharata ɓe est ce que ne wawi wonde ɓe mbi est ce que ne wawi wonde min jahat tan minen koye amen min ɗaminonoki hawrude e maɓɓe neɗɗo fiɓat tan ko Allah jeeyi fof min jettiri Allah hawrude e oɗo waktu mo ganduɗa waktu aljuma ko waktuji cuɓaɗi e barkinoraɗe juuldude e moon on jarama ceerno ko Siraji Haruna Diallo ko goto e galle o taniraɗo kañum woni sofor galle o ko Ahmadou Sambalo koye Daka Média woni kanko ardi commercial radio mo gonde Abou Thiam waccuɗo haaju mum yaltude heddiɓe wonɓe toon Alaji Abou Ndiaye en wonɓe France ha e heddiɓe toon fof ne calminede enen juuro en assalamu aleykum wa rahmatullah kanko Bayel Mbaye kanko kaalowo Bayel Mbaye Alaji Bayel Mbaye kaalowo ko Bayel Mbaye ceerno on jarama no feewi ɗum min calmitima calminaɗi ceerno ɗi minenne kadi min ndendi e moon
yamirore makko ɗum mbaynoyo ceerno yon mbaynoyo ceerno enen en mbayno dima enenne en mbayno dima ceerno en mbayno dima ceerno jettoɗe goɗani jettode godani Allah jettode godani Allah ceerno men oɗo ceerno men oɗo mi wondino e ceerno mawɗo wondino e ceerno mawɗo mi wondi e makko mi meeɗa nande o meeɗa nande mo wiya ceerno Alaji Mohammad Saïd baba mi nanirani ɗum o nanirani ɗum ɓiɓɓe makko ɓe kanko ceerno men oɗo dokkeɗe Allah rokkimo ɗe fof o ceerno Alaji Mohammad Saïd ha hande mane andi fof ne andi mo anda fof anda kanko jaɓani wonde ceerno ceerno men ceerno Matijani jaɓani wonde ceerno o ceerno Alaji Mohammad Saïd ha hande ko ɓiɗɗo ha hande ko almudo bal ha hande ko almudo ɗum waɗi ceerno men ceerno ibnu kamnene jangguina en ɗo makko ɗo sukaɓe maɓɓe ene jangguina en ɗum maɓɓe ɗo en jetti ɗum Allah no feewi wiide yon jam mbayno ɗon ceerno de enen ne ganden ko noon foti waɗede Madina so tawi aremu yaade yetto ceerno jaawiya mum e juurade ceerno Alaji Mohammad Saïd ɗum dey ko hunde en mbiyata ina waɗɗi kono en mbiyana foti kono enen mbiya tan ko hunde fonde en mbiyata ina waɗɗi kono ina foti won gaɗɗimɓe ɗum e koye mumen bo ɗum noon e koye mumen alhamdulillahi rabbil alamin jaar ɗum ko kadi on jokki en ɗam yo Allah jokku balɗe mon yo Allah jokku balɗe mon jokkude en ɗam e giɗgol baamu ɗum e golle baamu ɗum ko woni e deftere Allah ko woni e enɗam l'islam ɗum de ko hunde moƴƴere ceerno men ceerno Ahmad Tidiane mo hutoro on hadis ko min al birri an tasila mudda abika ina jeeya e ɗiggere moƴƴere jokkande baamu giɗgol mum alhamdulillahi rabbil alamin on jarama yo Allah rokku on barke rokka on teddungal rokki kam kadi rokku on amin enen fof waddana en yen battu noon kadi mo wuuri barka Allah kaɗon mo wuurdaji ɗi mbaɗa yo Allah rokku en barkeji mumen kala ko jaɓa hen Allah waddon en kala kadi wasata ko naatti hen ko wayno perguitto wona ɗo seerenɓe ɗo kono so yimɓe keewi koko wasata ɗum kadi ko ferguita hen fof enene maɓɓe fof enene ferguitiɓe fof yo Allah yaafo ko jaɓa hen fof enene jaɓanaɓe yo Allah moftani ɗo bonata sabu daraja nelaɗo sallallahu alaihi wasallam allahumma salli ala rasulillahi sallallahu alaihi ko yiɗa walla ittamo ko yiɗi mbaɗamo ɗo yiɗa walla
walla ko yiɗa ko jinnama ɗum rew jettoɗaki ɗon son jettoɗaki ɗon ina manki taw kanko noon min jettodima kanko noon ɓe jettodima ɗon ko mbaɗam nelnono e makko ko mbaɗi ko o nelno e makko ñande muɗum mo rutora korɗo Allah taw mo rutora korɗo Allah hanka ɗo mo jooɗi tan hanka ɗo mo jooɗi tan no ganduɗa woni yimɓe no ganduɗa woni yimɓe ni so yewede jaaɗo so tawi kadi ne hankadi ko jurum tan mo jooɗi tan omo jooɗi tan wimomi ko wi ko mo waɗa hoɗande o jaɓanimo o waɗi tawi ɗum koko ronkano taw ɗum koko ronkano ɗum waɗi noon ittumomi e yidde makko battumomi o wattimo ko yiɗa elle woni nafoore o tawi on ɓesnidi alhamdulillahi rabbil alamin ko musidɗo no feewi o marti ɗo kadi musidɗo makko kamɓe ɗe mbiya ɗum mbiya ɗum mbiɗe bisimilla bisimilla ko heddi ko noon ko heddi ko arɓe ɓe tinɓe ko tinɗen ko en tinani ko eɗen bismoɓe bismamo ceerno wannon ɗo ko ceerno tan woni ɗo wona goɗɗum ko ceerno tan wona goɗɗo bisimilla mabɓe kamɓe fof ko arɓe mo haalani ko heddi ko eɗen calmina wuro ngo eɗen lumti ceerno salminde wuro ngo ɓe ciftora ko addiɓe ɗo ko koɓe nodditi ko l'islamu en taw jinnaɓe he kono ni ko barke Allah e ceerno barke Allah e ceerno wona nodditanade muɗum wona happitanade muɗum barke Allah e makko ngoɗo renɗo ni eɗen gandi to gonnoɗen enen hoɓɓe ɗoɓe eɗen gandi to gonnoɗen eɗen gandi no gonirnoɗen wonani wano ko fo no rendiri ni jettoɗe godani Allah ko barke himme ceerno darde mum e daɗugal mum deƴƴani haayi woppiri en dadiɗo mo deeƴani ina haalana waɗa ɗum woni ceerno mo gonduɗen hande tinnoɗen ko addi en ɗo ko noddiɗen mbiɗen ko fergo ɗum mbiɗen hay goto yiiɗa wiyede ɗo wona perɗo wona perɗo fergo noon wona ferde to honno ko ferde ko wonno ko fewani ɗum wiyete fergo ala ɗum wiyete ko eggudu fergo ko pera e ko gonnoɗa ko fewani paata e ko feewi ɗum wiyete fergo kadi meɗen Allah fergo ko yamirore nde kadi min Allah yamirore diini o fof ne ko yamirore nde kadi min Allah yamirore nde wattenen haqqille no feewi ko yamirore nde wi fof ine weeli en belani hen tawde ko yamirore mbaɗen kala ko yamirore nde haji nde wi yo woppe ina welno en welano en goppen ɗum tan woni hunde nde yo Allah won ballo bange juulu o ɗumen taw koy en cuusa wasde juulde tan taw ɓe juuɗi jinnaɓe en cuusa wo ammani nawdugol jama Allah no rokki en wuro ngo Allah ne waɗi ɗum teeŋtino walliɓe Allah ne walli teeŋtino duma e futuro ne garɗa fof ko ma heeɓa a sikkat ko hoɓɓe tawa kadi wona woɗɓe wuro ngo tigui hayso woɗɓe janti hen Allah rokki en ɗum kono tinnuɗe no feewi namnade seyƴe diine men gila e loongal jama o e hoore mum arde hen ina wonde tuuni neɗɗo ina harmi neɗɗo o anda loongal yo andu ɗum so andi o anda kadi no juuldete ende juulete ɗum kadi o anda ɗum tinnoɗen e ɗum no feewi wona arde jama tan wona wiide koɓe perdo tan ala tinnoɗen no feewi e yamirore nde e toppitade ko addi en ko yo Allah won hen ballo ewa joni juulo o ni kono asakal ngal mbiɗa yawi ɗum no feewi mbiɗa yawi asakal ngal so tawi ngabbe ɗe ha bange hirna kikiɗe a yi ko woni ɗo e jawdi gonga jawdi galle ko sirru woni mum kono ken fulɓe eɗen gandi pulaw ko woni ɗo ko hande
ina waɗi hen ko askini ina waɗi hen ko askini njuuɗumo alda yasakal alda yasakal in mbiyata jomum wona juum njuuɗo kam ne ngakki njuuɗo kam ne ngakki ina ngakki ciinoɗe asakal he ciinoɗe asakal he wayata ɗo joni seeɗa joni seeɗa wona e waynede min eggi min mbaɗini ɗum ciinoɗe asakal yewtude on ganda he on ganda he namdude ko ganduɗon mbaɗon no gandirɗon ni kono mo gonduɗon o ceerno on namdo ɗum sabu asakal ko milkan kamilan hawlan kamilan nisaban kamilan ɗiɗo kamiluji wonamo fo andi waɗi kamɓe askete waɗi kono askirte ko noon waɗi ko noon kadi sa aski kadi ma ganda no limirtani ganda ko liɓata ɗum gandum ɗum yo Allah won hen ballo so ɓenni ɗum affaire masala juma o ceerno yamiri hen ko dingiral ndere yen mbaɗi hen karo haw tawi hawrino en puɗɗima bowal ngal pentirde ɗum kono yamirore ceerno wonnoɗen e wadde ko ceerno yiɗani en fof kono toppiɗen yamirore toppiɗen yamirore kadi jawdi sarade yo Allah won hen ballo yamirore ndede kayre woni fof woppudende woni woppude fof yo Allah won ballo so ɓenni ɗum gueɗe tati mbasata wonde gonga ɗo maɗo hono ɗe gona gonga ɗo sharia mi ronkani jawdam mi ronkani ɓiyam mi ronkani debbam wasata kono wullito balleɗa ƴettoɗa ko sariya de sabuɗe ɗo gueɗe kala ko jagga hen a yiyete so debbo ma jaggama a yiyete so jawdi ma jaggama a yiyete so ɓiye jaggama a yiyete نلا صلى الله عليه وسلم إن وجه حديث كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته من فوق وقينا من فوق نعمل وعينه بتن هكيل سكابه بتن هكيل جودله بتن هكيل إجلي فوق يلا بنا هندنين دولة هندنين يا دولة كنيمة دي نو الله بدن ما قبلنا يا الله بدن هين قبلنا ala so Allah waɗanima ko welma waɗi hen ko ɓeli Allah tinoɗen no feewi rewɓe ɓe batten haqqille rewɓe ko ma kiwe tan rewɓe sukaɓe ko ma kiwe tan gueɗe tati kala nde toppitiɗaɗe kala nde mbaɗɗa ko weliɗe ma woyi walla hoyi ɗo kunuɗe men kaaɗi ko weli debbo ɗum tan mbatta ma hoyi walla woyi fittanu koko weli ɗum tan ma hoyi walla woyi cukalel ko weli ɗum tan ma hoyi walla woyi ɗum noon neɗɗo so dañi haqqille o dañi gaynako haqqille woni gaynako so tawi haqqille ala gaynako ko majjiraɗo majji hay goto anda so ñalloyɗa anda no jofrata kono kay a dañi haqqille aɗa wonde gaynako kokkiruɗen no feewi wona wiide komin alluɓe tan walla komin ferɓe tan ƴeewe no mbawɗen fergo he yo Allah won hen fergo gona ko yamirore eɗen dutto tan e haalde tawɗa woni kellifaɗo ceerno men baɗɗo lakdari o hay tan ɗo aɗuɗi caggal nde o bismi o juulene ala sallah o wi awwalu ma yajibu alal mukallafi oɗo ala ko alay sago oɗo alal mukallafi o ko alay sago o ko alay sago de awwalu ma yajibu alal mukallafi ko adi fof ko waɗi e kellifaɗo tasiru imani o sellina limanagal makko anda ko Allah tan woni Allah ala fof mo Allah rendimo ala mo rendi ɗum ko ma sella so ɗum selli ko heeɓi mo wanda ko Allah rokkimo ko heeɓi ko Allah rokkimo ko heeɓi mo ko Allah fayi ɗum ɗa o jaggira Allah o jaɓira Allah ɗum ɗo ko yettira Allah o wasa yeddirde Allah tinuɗen no feewi affaire dewle ɗe ko sunna o
foppiruɗen ɗum no feewi woto goɗɗum watte heen yo Allah woni heen ballo yo Allah woni heen ballo baalete gonde wonde sahaa boni haalde haddade caaji wallahi oɗon nganndi oɗon nganndi ɗum bandide oɗon nganndi ko haɗa heen ko yo woppu so annda ko haɗa ko kala kada aɗa waɗa aɗa usta ɗan aɗa sorno woppu tan wor namno ceerno waɗaka barke kala kada waɗa aɗa ƴeŋo aɗa yiɗi tineede tinno heen tan ina moƴƴi wor namno ceerno wor namno ceerno jiɗɗa tineede fof ɗum ina moƴƴi ka yiɗa tineede ko woppu tan goɗɗi tinnoɗen no feewi tinnoɗen almudaga he oto goppiren ceerno tan e bo enen fof mballodiren ballodiren e gese he oto ko hawɗu oto goppiren ceerno tan yo Allah won ballo so ɓenni toon nde wonde hakkudeji ko tati hakkude ma e Allah e hakkude ma e hoore ma hakkude ma e tagore nde hakkude men Allah o ɗumen kaali ɗum hakkude mumen o koye men o en kaali ɗum ko heddi ko hakkude men e tagore nde toppiroɗen ɗum on jii jawdi ndi gonɗen koye dow godoro o tojino ndoga heen o ɗo jiɗi fof potani sofere ƴe potani ma wonno fereñ wayi walla wodano reedu sofere wayi jawdi ndi leloto koye kallu he goppen jawdi o lelo e kallu he kallu o en jeeya jawdi ndi jeeya jeeyi ɗum koko yahata e laawol ko so tawi en ɓiri en jinniɗi osen jawdi ndi en kam eɗen gandi fulɗo ene gandi osde coggen jawdi ndi on saha woɗɗito godorongo ko woni hen nayyi ɗo goɗɗito or so tawi ko dammiɗi ɗo goɗɗito paatano galleji ɗo walla paye bangeji goɗɗi ɗi goppa laawol ngu ɗo goppu laawol ngu so wona ɗum ñande oto ari fereño moƴƴani jomum woyadde te ala ɗo faaji o andi taw daɗi fof ko woppe taw wonko warana so daɗani o foti ko jaggede ko ƴeeya laawol ngol noon ɗo jawdi ndi woɗɗo laawol fofof cukalon kon wonde e sara bedda godoron he ina fija ɗo kaƴilani taw hen got kon ina mbawi jooɗade ina sigodira ha oto ara hen got kon oto ɓenna woɗa kokon beddi ɗum fofo ina waɗa fof ne waɗa ko cukalon kamen ganda cukalon kon woto jooɗon dow kallu he ɗum ko jamma e ñalawma woto ɓe jooɗo dow kallu he jawdi ndi yo woɗɗo kallu so ɓen gueɗe ɓenni mi nani ɗo laabi ɗiɗi mi nani ɗum hay sono ɗo wonno heewama walla mi nanata an koɓe wattuɓe arde e bidikaji he eɓe jogani ɗum gueɗe mbiɗa ɓe jamfo ɗo noon kala neɗɗo woni ɗo ina jamfo julɓe ɓe mi wondi ko wiyete ko teep kajoɗe sukaɓe ngam mi sikkani so mawɗo ne waɗa ɗum yoɓe ndeeno hurumaji janandi yoɓe ndeeno mi nani kadi wonkoɓe ɗakkiti ɗo ɗum fof yo sukaɓe ndeeno yoɓe ndeeno ndeeno kaake janani ɓe ndeena kaake maɓɓe onon e ndeenon neɗɗo ne kadi ko hulde tan woto woyde e hersude woto hoyde nde o foti fiyeede nde o hurde ko woto wayde so waɗi yo furi so famani yo fiye kanko on saha koye hurum mbabba o woni mbabba si ha o sawɗi ƴettede tan wiye ari so tawi ko are hurum hersude ko hurum puccu kam fiyetaki sawɗi ko neɗɗo haagako wawi wiyede kam ɓuuri walla karwatel walla loodi o yenne walla o yeefe walla kam o feɗe min andi ɗum fotani waɗe on woni koye martaba hersude onne kam nene haaje gonɗo e martaba hulde o furama o jaɓani yo fiye sukaɓe yo ndeno enen fof mballodiren koto goppiren ceerno ala de ceerno ko ɗum tan wawani en rendinde en haalana en waɗana en ko nafata en haalana en ko nafata en o haaddi hen yata omo yurno galleji ɗi ala batten haqqille
won dabdo do yande walla hay tawi nay moto yidde taarade jawdi so yani wonde goddo walla kanko yani ko gaani holno way so tawi no oto mo ala fere so yettima ferima oto o wodi ko hebi dum walla yimbe be walla jawdi ko ganduɗon hen ɗum ɗo yo watta haqqille seeɗa fof taftoɗen koye men ceerno de waɗi ko wawno rendini en ɗo eɗen naftoro diine meɗen eɗen naftoro dimagu men hande hay guure ceerno de wiye tan aɗa jeeya hen ɗum tan ko teddugal sinnoɗen ɗum no feewi yo Allah won balɗo oɗon fof on nani kala goppuɗo yamirore nde so woodi ko heɓi ɗum oɗo arna tampina ceerno wonde ko ni walla wano ala an waɗi wama asabaka min hasanatin famin Allah wama asabaka walla ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik ko hemma ina moƴƴi ɗum woni koto Allah o hemma moƴƴaani ko an andi an waɗi enen fof en nani yo Allah won balɗo yo Allah won balɗo halifaɓe meɗen ɓe bisimilla mabɓe e ɓerɗe men he ɗanninoɓe ɓe ilay mawludaji ko heddi ko fof eɗen ñaago moƴƴere wonde e yalade ndiɗine ay woko daña ko Allah waɗa hen barke ɓe karana bamum cukalel ngel on toppitto min kaalowo ɓesnuɗo e kamɓe ɓesnanaɗo illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah أشهد أن محمد رسول الله هيا على السلام هيا على السلام هيا على الفلاح هيا على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله هيا على السلام هيا على السلام هيا على الفلاح هيا على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله صلاة الفاتحة وندي haajuji kaalaɗi ɗi fof deƴƴaɗi ɗi fof Allah ɓuri andude fatiha salatul fatih ina wonde yamirore ceerno e pible meɗen bisimillahi alhamdulillah